ɓamtare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to ɓundu fuladum weli ngara wuro bongo derga wuro mboɗeri alhaji sare biria sare mamadi ko on waktu yoni hato telkiri kame sukura en jiya e gardede kabruji mena to leydi Sénégal batu jagorde hanki hoorejo leydi holliri e ɓoyatama popongina gardine gam wawde jaɓɓade wangotoɓe tona to leydi Mauritanie jayde witendeɗar en foɓe kolliri wonande safroɓe leydi ndi kolliti e jabɗele mumena kame jabɗele hoɓɓe safroɓe leydi Mauritanie ton to leydi Mali fedde hesere ko nden tigui jibina toon to jenne e hakkude muɗum e koro tawde wiyete ko ASS nde renata ko ƴiƴama pulago ton to Guinée Conakry joɗima hande syndicat ji tambiɓe jangde kame laamu ngo gam yurnitade yogay toɓɓe beele kadi jangde leydi ndi ne rewa lawola ton leydi Côte d'Ivoire kerola hakkude leydi Côte d'Ivoire kame Ghana nokku biteɗo Noué jaggama toon kene foto wonde 1454 taw kadi ko paquet aji huuɗo ɗayno koko procureur mo faso yaltini konngoli mum wonande wat boniyankoɓe nayo warade e ɗiɗo ko malinade e ɗiɗo ko ɓiɓɓe leydi Burkina kabruji menan jolam jaɓeri ko Ali Abouba woto goɗɗe joni jañoɗena kettude kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe nasande nogase naya duƴala hitande ujunnaje ɗiɗi e sappoya jeetate kabruji mena ɗemgal pular no mbiruɗen e gardinde kabruji mena horejo leydi Sénégal ñalawma hanke o joɗima bato jagorɗe e caggal on nde woddu woni ɓeɗo hen jeeyaɓe diine Issa Yankoɓe caggal nde ɓe jalti kay e nokku mabɓe biteɗo Pentecôte kamɓe noon oɗo saaha kamɓe noon ɓe taweteno ko tonto Popongina kanko hoorejo leydi Sénégal on wo holliri tonto Popongina kame ndayena ma ngardine ɓoyata taw kadi mahe toon nokkuji ɗi ganduɗa taw ne mbawa jaɓɓade wonande aroɓe wangade toon caggal noon kamɓe Issa Yankoɓe mawnindeɓe lawola 130 lawola taw kadi koko fate banggue mariala tonto Popongina kanko hoorejo leydi Sénégal wo holliti wonande kay jangde leydi Sénégal kono ne kadi duuɗe leydi Sénégal e gueɗe kala ma jurnite oɗo saaha mo gonɗen ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en kaale hoorejo leydi Sénégal woni Macky Sall kikiɗe hande o sanga 15 heures o saaha mo gonɗen mawo joddo e baroɗe leydi Sénégal baroɗe leydi Sénégal e gardugol Cheikh Kouyaté woni capitaine taw kadi ko baroɗe leydi Sénégal maɓe joddo toon to galle lamorgo ngo kikiɗe hande onon mawo tottuɓe arara gendi leydi Sénégal gam kay janggo tawtoredeɓe toon to taw kadi ko janggo maɓe tawe toon to Bowal walla mbiyen maɓe tawe toon to stade le Paul Sédar Senghor ñalawma janggo noon ko toon ɓe tawete kamɓe baroɗe leydi Sénégal gam kay waynodirde e ɓesguji leydi Sénégal naɓe kala sanga 17 heures kikiɗe ko wona ɗum ko noon ñalawma hande o maɓe dardo e hoorejo leydi Sénégal gam kay tottudeɓe arara gendi leydi Sénégal e wasiyadeɓe wonande kay oɗo saaha mo gonɗen ko jogori nawdeɓe toon to Moscou e siftinde noon hikka ko Moscou yonta ɗum noon fuɗɗoto ko 15 lewru juin e gasoyta ko 14 lewru juillet ko fate banggue kawguel windere ko wiite Fukkoyngel kamɓe noon baroɗe leydi Sénégal ñande aljuma kikiɗe walla mbiyen tan janggo kikiɗe o maɓe giw toon to lamorgo leydi Sénégal ɓe jaɓana toon to France gam kay fettoydeɓe toon ko wiite macceji mabɓe taw ko macceji cehilagal ñande 12 lewru dartondu woni juin ko nden tigui potata yettade toon to Moscou gam huccande golle mabɓe jogorɗe gollede toon to Moscou ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en jaaha toon to Ziguinchor kalen e pelɓodiral bangal toon jamma hanki o e nokku biteɗo Samki noon ko wuuro wiite noon caggal nde bandiji jani toon e bitik capato goto
ene tawe nder falde ene tawe nder falde ene tawe nder falde butu butu en tawe nder falde butu pakkom makkunda ko ton tawete caggal nde bandiji jani e bitig goto taw ko bitiga safalɓe ɓe dañi noon nawde toon ngalu kewgu no fewi kono andaka taw ngalu ngu holno foti caggal mum noon nde koniyankoɓe leydi Sénégal tini nde ɓen tigui notte fiyande ɓe pellodiri e bandiji ɗi ha wuuli diaw caggal mum noon dañi tigui kural nangal e fallantere tawi toon cukalel golel jaranoguel e duuɓi 4 yooɓi fittandu muɗum taw kadi yaltin ɗum ko colonel Abdoul Ndiaye taweteɗo toon to Ziguinchor taw ko gardinoɗo ɓen koniyankoɓe ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en kaale seppo wonande janggoɓe duuɗe jaaɓi hattirde leydi Sénégal kamɓe noon ɓe kolliri ɓe jadani e dokkugol hoorejo leydi Sénégal ken wona million ngaji sappo taw kadi ko jinnaɓe oɗo hen suka gorko baranoɗo toon to Ndar biyetenoɗo Fallu Sena kamɓe noon ɓe kolliri ɗiɗon million ngaji sappo ko sottude deƴƴere wonande kay jinnaɓe oɗon suka gorko kamɓene ɓe jaadani hen ɓe jaadani hen janggo ɗum ko sottude wonande deƴƴere jinnaɓe oɗon ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en kaale hakkude Idrissa Seck kamɓe ardiɓe diineji leydi Sénégal oɗo saaha noon ko haala mawko woni hakkude mabɓe siftinɗo noon ndeɗo yontere kala caggal nde Idrissa Seck suuti konnguli mum gam hollidde wonande kay nder Qur'anil Karim ala kala ɗo Allah haali hen Makka Allah wi ko bakka bi bakkata ɗum noon holliri wonande bakka ene tawe toon to Israila o holliri wonande kay ko diineji goɗɗi gonnoɗon ko hunde moƴƴere kono noon ala kala ɗo haala Makka e Qur'ana ɗum noon addi haala mawka no feewi hakkude Idrissa Seck kamɓe ardiɓe diineji ha tenti kadi e oustaza Papa Ana ene wondi kadi e gardiɗo diine biteɗo imama Alhaji Ousmane Alhaji Oumara Djeya ene wondi kadi ardiɓe cetal bitegal seyi taw ko tambingal wonande kay islamique tambingal jafoɗon tambingal wonande kay fedde islamique windere nde kamɓe kala noon ɓe kollire mette mabɓe no feewi almami gonɗo toon to Égypte gardiɗo Juma Mal Azhar kamɓe kala ɓe kolliri hen mette mabɓe no feewi caggal nde konnguli ɗiɗo hen Idrissa Seck suuti taw kadi konnguli gona konnguli goɗɗi no feewi sen giwi toon to leydi Sénégal paɗen ko toon to leydi Mauritanie ma en kaale jayde wiitede adraren fooɓe kolliri wonande kay safroɓe leydi Mauritanie jaltini wonande kay jaɓɗele mumen e nder deftere wiitede Facebook kamɓe noon ɓe kolliri kamɓe safroɓe kala soɓe ndenti koɓe temedde jeeɗiɗo e jeeɗiɗo cafrowo e nder leydi Mauritanie hen temedde tato e nogas e nayo ko spécialiste en hen temedde tato e capanɗe jeeɗiɗo e jeetato ko généraliste en o holliri noon o wonande kay safroɓe taw kadi ko hoɓɓe iwɓe nokkuji goɗɗi gaare leydi Mauritanie e ɓen kala so ndendi koɓe capanɗe nayo e joyo koɗo cafrowo e nder leydi Mauritanie o holliri noon wonande kay ɓeɗo hen safroɓe taw ko spécialiste en e goto mabɓe kala jobdi mum ko temedde ɗiɗi e capanɗe tati ujunere taw koye koppareje uggeya so tawi noon a limi kene fota wonde temedde tato e nogas e jeenayyi spécialiste so tawi goto mabɓe kala lewru yoɓete ko temedde ɗiɗi e capanɗe tati ujunere e koppareje uggeya firti ko laamu ngu ene tottaɓe kala hitande kamɓe temedde tato e nogas e jeenayyi ɓe kala nogas e jeenayyi ɓe kala laamu ngu ne tottaɓe kala hitande temedde jeenayyi e jeenayyi million e koppareje uggeya ɓe kolliri noon wonande kay généraliste en ɓenne kadi joɓete e kala lewru ko temedere e capanɗe jeetati ujunere e koppareje uggeya e kamɓe généraliste en noon kamɓe kala soɓe ndenti koɓe temedde tato e capanɗe jeeɗiɗi e jeetato so tawi noon a calculi laamu ngu tottataɓe kala hitande ko temedde jeetati e sappo e temedde jeetati e sappo e jeegom million taw kadi koye koppareje uggeya ɓe kolliri noon wonande hoɓɓe safroɓe leydi Mauritanie kamɓe kala soɓe ndenti koɓe capanɗe nayo e joyo taw kadi ko cafrowo kamɓe noon laamu ngu ne tottaɓe kala hitande temedde jeegom e joyi million e koppareje uggeya ɓe kolliri noon ɓeɗo hen tan ko capanɗe nayo e joyo so tawi keeɓi kala hitande temedde jeegom e joyi taw kadi ko million e koppareje uggeya kamɓe noon koɓe temedde jeeɗiɗi ko fawi walla mbiyen temedde tato e nogas e jeenayyi so tawi ɓen keɓata tan ala ko keɓata so tawi wona tan temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi million e ko wona temedde jeenayyi e jeenayyi million ko wona ɗum ko kadi heddi ɓene ko temedde jeeɗiɗi temedde jeetati e sappo e jeegom million ɗum noon ɓe kolliri
oɗo saha kam mo gonden ko ɗum saabi tigi ɓe natani ko wiite hofgo juuɗe e nder leydi Mauritanie ha joni tonto leydi Mauritanie keddoɗena ma en kaali hoorejo leydi France biteɗo Emmanuel Macron holliti ñalawma hanki onon tuma nde wajjarde Polka Gamme gardiɗo leydi Rwanda caggal nde waɗi toon jillu muɗuma ko nden tigui o holliti wonande kay lewru juillet taw kadi ko jonde joɗotonde toon to Nouakchott ko fate banggue Union africaine o holliri noon kanko hoorejo leydi France ma o tawtore nden jonde toon to lamorgo leydi Mauritanie ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaale kabruji Jaka ko jayde wiite noon ɓe kolliti wonande kay duɗal taw ko lycée duɗal collège jangguinowal toon to babaɓe ɓe kolliri wonande sukaɓe hewɓe ne giwa e guure taariɗe babaɓe e guure taariɗe babaɓe ken wona kilométre uji 4 ha 5 oɗo saaha noon hen saaha degré ne yaha ha capanɗe 4 taw ko degré nguleki ɓe noon ne giway ɗeɗon guure ene gara ha toon janggude caggal kay ko caɗele mawɗe goni hen oɗo saaha noon mo gonɗen ɓe kolliri caɗele ɓe kolliri tampere nde sukaɓe dañata hen ko wayno wuuro wiyetego Dabari ne wonde Juude ene wondi kadi e wuuro wiyetego Jala wuuro wiyetego Jalaw ne wondi kadi e Wanwana e ɗeɗo guure kala sukaɓe ne giwa toon gam arde babaɓe janggude so tawi gari noon kewi roɗade kewi iwde toon ko subaka law guila kay nangue ummaki e guilden tigui kewi iwde guure men gara toon jangga so tawi gayni e kewi gayni ko hedde midi walla 13h walla 14h tawa nangue ne wuuli e kota taw ala ko jogui so wona crème glace ngala ndiyam ngala haydara goɗɗuma e yoga hen ngala hay transport uji ko jaari yoga hen jarata ko koyɗe ɓe kolliri noon ko caɗele mawɗe kay wonande ɓeɗo hen sukaɓe janggoɓe e wuuro babaɓe taw kadi ko iwoɓe e guure taariɗe babaɓe kala e caw jangguinowo hen goto biteɗo Mbaya Abdourahmani holliti e wonande sukaɓe ne tampi ha tenti oɗo saaha mo gonɗen so tawi nangue wuuli taw kadi ɓe ngala ko fate transport wonande kay yaroɓe koyɗe ɓe ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗena ma en kaale jagorgal kalfinangal gaynaka o holliti wonande oɗo saaha mo gonɗen ken wona temedere ujunere tonnes taw kadi ko ñamde jawdi naati jeereji leydi Mauritanie e wiide jagorɗo biteɗo Fatima Val biteɗo Fatima Val mitto suwayna kanko noon wo holliti wonande kay ɓoyata maɓe gaston boyli jondi no fewi e kame force uji tene kadi e wadde ko wiyete vaccination jawdi ni gam safrude ɗum ha sella ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗena ma en kaale jayde wiitede adraren fo ɓe kolliti wonande jangguinoɓe jangde tawde ñalawma heccenko mbaɗi potital mumena e yeeso galle lamorgo ngo ɗon tini ɓe mbaɗi potital mabɓe aɓe jogui kayitaji ne winda hen goƴaji mabɓe kamɓe noon yidde mabɓe oɗon saaha mo gonɗen ko laamu leydi Mauritanie yo humno sarɗiyeji mabɓe e nder leydi ndi ha joni keddoɗen ko keerol hakkude leydi Mauritanie kame leydi Algérie hoorejo leydi Algérie biteɗo Abdallah Aziz Bouteflika yaltini konngodi mum ñalawma hanki o yo hokkiri o holliri hoolare makko tene kadi o yamiri oɗo saaha mo gonɗen keerol hakkude leydi Algérie kame leydi Mauritanie yo uddite sirtinde noon hitande ujunere 17 mayirɗe hitande ko nden tigui sifano e wonande keerol ma darne hakkude leydi Mauritanie kame leydi Algérie beele newna yagara hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe toon to leydi Algérie keddotoɗen wonande kay pelle darniɗe haqqe innamade windere nde ɓe ñiŋi no fewi leydi Algérie e caggal nde Algérie itti kene fota wonde temedde 4 suka taw kadi ko jeeyaɓe e nder Afrique banggue hirnangue ɓe beddi ɗum e dégermo agdesa e sukaɓe en hewɓe jeeya ko toon to Nigéria ha fayanma toon to Mali e kami Guinée Sénégal Gambie kala yoga hen kay ngala ndiyam so wona ndiyam seeɗa e dañi tigui pelle taw kadi ko halfinaɓe ko fate OIM e kamɓe noon ɓe ballitiɓe en sukaɓe yoga hen ha mbawi yettade ɗo jeeya oɗo saaha noon peɗeline joofa leydi Algérie kala saaha ne waɗa gueɗe baɗe dani hen sen giwi toon to Algérie paɗen ko toon to leydi Mali no mbiruɗen e gardide kabruji men e fedde hesere jibinama hakkude korokame jenne fedde wiitede ASS taw kadi ko fedde fulɓe e joguitiɓe jogade ndenka e kisal wonande ƴiƴemeji mumen mabɓe nden ƴiƴemeji ɓiɓe mabɓe caggal kay laamu leydi Mali daraki darde nde fonno darade caggal pelɓodiral wadde hakkude leñol biyetegol dogo kame leñol fulɓe ndeɗon fedde noon ne tawtora ɗum e fulɓe Burkina Faso kame fulɓe Mali gam rende pittali mumen hakkude leydi Mali kame leydi Burkina Faso taw yalti ɗum ko jayde leydi Mali wiitede Mali Actu
ha joni tonto leydi Mali keddoɗen mayen kale jagorɗo kalfinaɗo ɓamtare leydi Mali taw kadi ko biyeteɗo Ali Aga Ibrahima hanki noon wo yeehi tonto legal biyete ngala sana koroba noon o holliri beele makko no feewi caggal kayde galle mawɗo maha toon gam uddidde oɗon isina on isine noon jogori fewnude koko fate banggue siroji kame podɗe ngol wonata go e nder Afrique ha tenti Afrique banggue hirnangue e gollorgal fewnede e nder ɗeɗo hen leyɗele taw kani wawa fewnude siroje e kame podɗe kame leɗɗe kala nden fede walla mbiyen tan on isine noon ko waɗa hen ko kala ma won 3 milliards taw kadi koye koppareje France CFA taw kadi ngal gollorgal ngal wiyete ko Humanwell Parme Afrique ko noon tigui ngal wiyete oɗo saaha noon yimɓe hewɓe koliri Afrique foti fertude guite waɗa gueɗe payodinde baɗe dani hen ha joni tonto leydi Mali keddoɗen ma en jaa ha tonto Tenego ma en jaa tonto Tenego e wuuro wiyetego Wakka e wuuro wiyetego Wakka noon kamɓe finoɓe gon wuuro walla waloɓe gon wuuro ɗanorto ko yitere wotere caggal nde bandiji naati e wuuro ngo e sanga jamma ɓe dahi toon walla tan mbiyen ɓe jooɓima pittali mamiraɓe ɗiɗo nayeɓe hen goto yarano koye duuɓi 60 e goɗɗo noon yarano e duuɓi 60 pawɗi nde ɓe gaari ɓe jooɓi pittali ɓena e kamɓe wadde ngal badanaɓe tuma ɓe jeeya koye pelle ceɓitiɗe e wiyeɓe koye men ko jihadi yankoɓe ha joni tonto leydi Mali keddoɗen ma en jaa tonto Douanja e wuuro witego Okiri noon ne tawe tonto Douanja e kon yankoɓe fama jaggui toon kene wona ka yimɓe jeeyo e taw kadi ko jihadi yankoɓe jeeyaɓe pelle ceɓitiɗe e yaltin ɗum noon ko jagorɗo kalfinaɗo koniyankagal wo jaari wonande kay koniyankoɓe fama e darde mumen fayidinde e nder leydi Mali sen giwi tonto leydi Mali paɗen ko tonto Guinée Conakry ñalawma hande o syndicat ji tambiɓe jangde ɓe joɗodima e laamu ngo ngol noon wonata lawol cakkitingol e wideɓe aɓe joddo e laamu ngo caggal noon kene wona joni lebbi ɗiɗi ɓe joddinoma e laamu ngo dañi cifande ɗe ɓe cifodiri beele kay duɗe ɗe kala ɓamta jangde mumen no hannirtani hen ɗen cifande noon laamu ngu toppitaki ɗum caggal noon kamɓene ɓe duttite e hofgo mabɓe juuɗe ɓe kolliri ñalawma hande noon maɓe joddo e mabɓe tene kadi maɓe kal toɓɓe kewɗe no fewi so tawi ɗen toɓɓe ala hen kala ko sina ɗo hen e 26 woni ɗo e aset paaɗo koɓe ruttitoɓe hofgoji mabɓe e nder leydi ndi ko wona ɗum ko noon Alpha Condé ko horejo leydi Guinée waɗi erango faade Emmanuel Macron horejo leydi France kame catal bitengal ɗo yifa taw kadi ko francophonie ɓe koliri wonande kay oɗo saaha mo gonɗen yidde mabɓe ko jangde leydi Guinée yo yurnite beele kadi ɓen mbawa dogde hen koyɗe jama sen giwi tonto leydi Guinée Conakry paɗen ko tonto Côte d'Ivoire dadiɓe wonɓe e nokku biteɗo Noué ne tawi kerol hakkude leydi Ghana kame Côte d'Ivoire jaggama tan camion goto mo hinde remorki taw kadi ne waɗi kene fotode 454 taw kadi ko paquet aji huuɗoɗa e noko ko kene fotode 750 taw ko kilogramme kamɓe noon ɓe pawama juuɗe oɗo saaha noon loskoji goɗɗine hen ene tuma yogay janggoɓe taw koye duuɗe e nder leydi Côte d'Ivoire juuɗe mumen ene tawe hen ha joni tonto leydi Côte d'Ivoire keddoɗen ko yimɓe joyo teɓa toon ñalawma hanki o ɓe joyi noon ɓe gonno tigui koye ɓoggi karaleji aɓe punta yimɓe waɗa saaha ɓe mbaɗa feere haɓe nanga photo ma ɓe guitta ɓandu ma ɓe guitta coñcima ha laaɓa ɓe mbanma ɓandu ɓoldu ɓe nelduma ɓe mbima so tawi addani haalisa koɓe waɗoɓe publié kamɓe noon ɓe mbaɗama teɓ ɓe naggama tene kadi loskone jokki ha hande holɓe ɓe gollodirta e nder leydi Côte d'Ivoire tonto Burkina Faso paɗena paɗen procureur mo Burkina Faso taw procureur mo Burkina Faso biteɗo Maysa Zerme kam tigui yaltini konngoli mum ñalawma hanki o wonande kay jiyaɓe pelle ceɓitiɗi nayyo waraɓe ñal jamma heccanki o kamɓe noon waɗama loskoye mabɓe tawama tigui ɓe jeeya koye cetal Mouhtar Ben Mouhtar ɓurɗandirede ɗokko taw kadi ko jeeyaɗo toon to Algérie
kamɓe noon hollirama hen ɗiɗo e mabɓe ko ɓiɓɓe Burkina naɓe ɗiɗo heddiɓe jeeya ko tonto leydi Mali hen goto wiyete ko Wudrogo Youssoufa goɗɗo noon wiyete ko Sawadogo Abdoullahi goɗɗo wiyete ko Ilyas Abdallah goɗɗo wiyete ko Sanara Malika goɗɗo wiyete ko Cissé Mamadou noon ko on goto dañi wurde mabɓe heddiɓe kala mbara koye fiyande wande jamma heccanki tonto Wagadugu lamorgo leydi ndi ko wana ɗum ko noon Cissé Mamadou kañum e hoore mum jaggama oɗo sahan tawi juuɗe dadiɓe ko on tigui fuɗɗi yaltinde seeɗa e konguɗi ɓe kolliri noon wonande kadi ɓe mbaɗin toon base mabɓe gam yidde heblude toon janguji mabɓe tene kadi o holliri wonande lebbi ɗiɗi ɓennuɗi e lewru mars taw kadi ko jango bannogu sara ambassade mo leydi France kono ne kadi sara chef d' état major mo Wagadugu ko kamɓe tigui banno nguɗon jango e caggal noon e leskoji mbaɗa e leggal ngal ɓe jaggal ngal tawama toon type a 4 40 47 taw kadi ko fetel wiite noon tawama toon matrios tawama toon kadi PKMS tawama toon kadi ko fate banggue pistolet je kewɗe no fewi tawama toon volver mo 10 97 tawama toon kadi paftol taw waɗi hen ko kure ɗum kala oɗo sahane tawi juuɗe dadiɓe leydi Burkina Faso sen giwi toon to Burkina paɗen ko toon to Togo fedde wiitende Martin Luther King kamɓene ɓe jaltini mette mabɓe taw ko fedde ɓurde innirede MMLK kamɓe noon ɓe kolliri wonande yogay leeɗe e nder loome hoore muɗum ko wayno legal bitegal akpot en wonde legal bitegal adga pam ɓe kolliri wonande ɗeɗo henna leeɗe ko leeɗe kewɗe contrôle so tawi nangue muti kamɓe noon finoɓe wuuro ngo taw ko darniɓe haaqe innamade ɓe kolliti wonande sukaɓe wuuro ngo keɓani lakkitare tene kadi so jiiɗi yaade jaɓawa yaade kala mabɓe jaltuɗo so tawi jaggama ala kayitaji heewi ko waloyde kaso ha weta ɗaccite sen giwi toon to Togo paɗen ko toon to leydi Nigéria ken wona sappo e ɗiɗo neɗɗo mbasi pittali mum e nder balɗe ɗiɗi saabi ɗum noon ko ñaw mbitegu choléra ko gontigui ari toon e nder falde Adama Wa taw kadi yaltini ɗum ko jagorɗo kalfinaɗo cellala ɓalli ɓe kolliri noon wonande oɗo saaha mo gonɗen ene teska e nder diwan Adama Wa ñaw mbitegu choléra ne heewi toon oɗo saaha ne rentina yimɓe hewɓe finoɓe nokku ha joni toon to Nigéria keddoɗen ma en jaaha toon to Sokoto wonande kay dahanoɗo toon biyetoɗo Abdoulaye Nadjer taw ko jeeyaɗo banggue Nigéria e banggue leydi Souria kañum noon dahanoma sappo e jeegom nduɗo lewru ndu gonɗen taw kadi fano koye gollorgal mabɓe e nder nokku biyeteɗo Sokoto aɓe gonduno e gendarme walla ɓe gonduno e police ji tati kayo kadi ko ɓen cekkuno bis mabɓe ɓen tatu noon mbaranoma e nder ndeɗon fiyande kanko noon dadiɓe leydi Nigéria kolliti o ɗaccitama ñalawma hanki o hay mbuɗu yoɓaka tene kadi haɗo ɗo gonɗen ɓe ganda holko saabi ɗaccita Nigéria nokku biyeteɗo Zamfara toon kadi hollirama wonande oɗo saaha mo gonɗen choléra ne heewi toon taw yaltini ɗum ko biyeteɗo Ahmadou Sadio tawete toon to Zamfara sen giwi toon to Nigéria paɗen ko toon to RCA woni leydi Centrafrique kikiɗe hanki o ñalawma hanki o ko pelɓodiral musgal waɗi toon e bangui taw kadi koye legal biyetegal PK5 ko leggal julɓe ɗon tigui ɓuuri wadde faggudu leydi ndi ha tente wuuro ngo wuuro bangui lamorgo ngo e hoore mum ko ɗon tigui commerçant ji ɗi ɓuuri wonde e ɗon noon pelɓodiral musgal waɗi toon taw yaltini ɗum ko almami wuuro ngo biteɗo Aliou Babulo kon tigui holliri wonde ngal ɗon pelɓodiral waɗi pellodiral gulgal jaw ha waɗi yimɓe sappo e ɗiɗo mbasi hen pittali mumen Croix Rouge holliri wonande hewɓe gañima hen siftini ɗon gueɗe lewru avril ha yetti oɗo saaha mo gonɗen kombaji musɗine tawe e nder wuuro bangui ha tente leggal julɓe biyetegal PK5 oɗo saaha noon ko caɗele musɗe goni toon oɗon ketto kaɓuruji mon jolam jaɓe salto o Ghali Abouba kabroji menan jolam jaberi sawto wala Ghali Abouba ma en jaha toon to Arabie Saoudita kame Souria ha toon to Irak kame Italie e ha toon to Allemagne Ghali Abouba bisimilla maɗa
jam hiire moon hettiyankoɓe radio weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma Seydi Sarr kabaruji men joolam jaɓeri koto leydi Arabie Saoudite puddotoɗen koniyankoɓe joguiɓe nden ko e kisal weeyo aɗa yiiɗi Arabie Saoudite ɓe kolliri subaka he wonde ɓe jaɓɓima missile goto taw kadi ko missile beddanoɗo taw missile o ummiri ko leydi hoddiɗi mabɓe wiyeteɗi leydi Syrie mi wiyeteɓe leydi Syrie taw kadi ko pelle wadboniyankoɓe wiyeteɓe uddiste en ko kamɓe tigui beddino missile o ɓooyani mum noon kamɓe fedde uddiste en ɓe kolliri tigui wonde ko kamɓe beddi missile o kadi missile o ɓe toɓɓino ko ngoɗo ɓe toɓɓino ko kaggulaɗe kaggulaɗe woni tigui pormo wuuro wiyetego Zanzan kamɓe koniyankoɓe Arabie Saoudite ɗon ɓe keɓɓima missile o gueɗe dow ɓe bonni ɗum toon hay goto mayani hen kadi hay goto alamo missile o gañi koto leydi Syrie paɗen fedde rendiɓe dole mumen haɓade pelle ceɓɓitiɗe e pelle wadboniyankoɓe e gardugol dowlaji dendir Amérique ɓe jori pettoje mabɓe e jamma beɗɗo o e fedde seɓɓitiɗe tawatede e nder leydi Syrie ɓe mbari fodde sappoji ɗo wadboniyanke ɓe duppiniɓe kadi werlaji tati fedde ɗon taw ko fedde observatoire syrien droit de l'homme woni fedde toppitinde haqqe innamade e nder leydi Syrie ɓe kolliri tigui kamɓe sappoji ɗiɗo waraɓe fof koɓe wadboniyankoɓe kono hay goto e mabɓe jeyaka e nder leydi Syrie koto leydi Irak paɗen to leydi Irak fedde tenedde e nder rewo leydi Irak ko janggo musgu waɗi toon e jamma beɗɗo ko janggo musgu waɗi toon e jamma beɗɗo tawa kadi janggo ngu waɗi tigui koye nder nokku goto nokku biteɗo café noon ko nokku mo yimɓe kewi pottude ene jara ko ɓuuɓi ene ñama ko dahmi ko toon tigui ɗum jiɗum janggo ngu waɗi ko famde foof yimɓe nayo mbasi fittani mum tawa kadi janggo ngu waɗi ɗum ko wadboniyanke goto mo hinde waɗi warto on paami tigui kaɓi kasa ko kanko fetti noon o fettini sentiraji makko bomboje ko ɗon tigui o yooɓi yimɓe nayo famde fof kadi sappo e jeegom neɗɗo gañima hen koto leydi Italie paɗen to rewo leydi Italie mbiyen ko train goto darayi toon woni woppi lawol mum train goto darayi woppi lawol mum yimɓe sappo e ɗiɗo mbasi hen pittali men yimɓe hewɓe kadi gañima hen koto leydi Allemagne cakkitoɗen Angela Merkel ko chanceliére leydi Allemagne woni tigui kanko addi laamu leydi Allemagne omo tijja ñalawma hande o e jillu makko e nder leydi Chine noon ko ngol laabi sappo e ɗiɗi ko Angela Merkel ene waɗa tigui ñagatta e nder leydi Chine yaɓa jillu makko e nder leydi Syrie ɗin toskani noon hakkude leydi Allemagne e leydi Chine cihlagal e pamodiral mawgal nana hakkude mabɓe sababu jillu ngu noon ko gam ƴettide peeje e leydi Chine peeje kay beele ɓe mbawa falade ɗiɗo taxe uji taw kadi ko taxe uji Donald Trump e laamu mum yiiɗi fawde e dendagal leyɗele Europe e leyɗele Chine taw kadi ko leyɗe ɓen ƴettoɓe jamde woni acier e koyemet woni aluminium taw kadi ko ɗen jamde on koyemet mo Donald Trump yiiɗi ɓeydude taxe uji mum e nder temedere fof omo yiiɗi ɓeydude hen nogas joni woni 25% sur le taxe douanier eɓe goni e on pooɗe durne ɓe gaynani e oɗo saaha joni kadi kanko Donald Trump e laamu makko ɓe mballi tigui ko guitte wadde taxe uji mabɓe kay ɓeydude taxe uji mabɓe tawa kadi ɗin taxe uji koye dendagal werlaji ummotoɗe e leyɗele Europe gam nadde e nder dowlaji dentuɗi Amérique. Ghali Abouba dartono moƴƴi gila jalluɓe dañanema demala toon to Arabie Saoudite ko Yemena wona Syrie ɗum noon eɗen gandi korka Mauritanie wuuli ene muusi tene kadi ɓuuɓani e konngol men mbaynigo ko buuɗal maɗa yurmede Ghali Abouba ane sohna Farmata Zahra Son kawriti e wonande docteur eɓe windere kala kawriti wonande korkane moƴƴe cellal ɓalli ha tenti kadi wonande neɗɗo so hoori so tawi taaƴi yo rento rendinde e gueɗe limtinde jara follere jara café jara kosama e jara ataya duttoɗa kadi mbadda hen simme mbadda hen goro neɗɗo yo rento ɗen gueɗe kala kaɗa yar gueɗal gotal tan ganda reedu ko kuuse wonko nata toon yaltata kabruji mena joolam jaɓeri ko Ghali Abouba ɗo yeeso haalirde ko musidɗo mon guiɗo mon sino mon Sar Abdoulaye Sarr kettuki malaki jaam yo jaam Allah hiranena.